Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique takko sana yoni to sare salu to sare kali to bandiagara boy ande samba kucca kon wattu yoni ato lugueñal bi ñawle mbay bu hamdallahi pom kon wattu yoni ato junkore alaji batu kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar kikiɗen ɗo fuɗat ren ko toon to dowlaji afrique alen kay ko fati e daftodiral taw ko kawguel africankol yuɓintegel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to leydi Cameroun e kikiɗan kin den ɗon potite daftodiral jokkino yuɓinede toon to dowlaji afrique toon to dowlaji afrique noon den ɗon potite ñalawma hannde yoga e moƴƴi yuɓinama e oɗo sankay made jokku yuɓine toon to dowlaji afrique o e den ɗon poti no hedoden haalen kay e ɗin ɗon kippuji wawdi kay hebde passe muɗum timmude gam kay hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi wawde yaade toon to leydi Cameroun to leydi Mali ma yaha toon to ñorodi Sahel haalen kay ko fati e tournoi zimbo caggal kay nde ɗin ɗon demi final uji potide mum jokkuno yuɓinede kikiɗe canki walle mbo Allah walli woni kay équipe mbo folonkiɗe kañum tigui wawi hebde passe mum gam kay tawoyde ɓen ɗon wiyeteɓe Madina Alaheri toon to final zimbo toon to leydi Mali noon ma haal kay ko fati e potite premier division mbo leydi Mali taw koye ñalngu jeetaɓi ɗen ɗon potitne kay hiɗe jokki yuɓinede toon to leydi Mali to dowlaji Europe ma en haal kay ko fati e daftodiral taw ko kawguel windiriyangkoel yuɓintegel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to leydi Qatar e ɗen ɗon potitne kay e jokkino yuɓinede kikitankin toon to dowlaji Europe gam yiddandude kay ɗin ɗon gendiji jogorde kay hawroyde toon to leydi Qatar taw koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to dowlaji Asie ma en haal kay ɗen ɗon potitne kay ɗe jokkino yuɓinede e kikiɗe hannde ko ɓen ɗon witeɓe Japon kañum tigui waɗi potital mum faydigal caggal kay nde ɓe heeɓi polgu toon to leydi Espagne ma en haal kay ko fati la ligue dembo leydi Espagne caggal kay ɗe ñalngu capantati e bijo timmi yuɓinede ñalngu capantati e ɗiɗi bijo potide mum ne kay no fada toon to leydi Espagne musidɓe teddi wata goɗɗe joni jaynoɗen. jam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko mawbaare capantati lewru mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal pulaar en mbirɗen e gardidi kabaruuji fuɗat ren ko toon to dowlaji afrique alen kay ko fati e daftodiral kawguel africankowel yuɓintegel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to leydi Cameroun gam yidde kay andu ɗin ɗon gendiji jogorɗi kay fettoyde ngel ɗon kawguel e kikiɗanki noon nden ɗon potite daftodiral jokkino toon to dowlaji afrique hakkude kay Malawi kañum tigui jaɓinol leydi Ouganda ngal ɗon pottal noon e kikiɗanki ko Malawi kañum tigui fooli leydi Ouganda baliyel gotel wondude ndiga Angola kañum tigui wuttodirno e leydi Gabon mbo père Emerick Aubameyang ngal ɗon potalne kay e kikiɗankin ko leydi Angola kañum tigui fooli leydi Gabon mbo père Emerick Aubameyang balluji ɗiɗi wondude e ndiga e kikiɗanki noon nden ɗon poti dafodiral jokkina kunde Burkina Faso kañum tigui jaɓino kay Sud Soudan ko nan ngal ɗon potalne kay ko Burkina Faso kañum tigui fawi kay e dow Sud Soudan baliyel gotel wondude ndiga RD Congo kañum tigui jaɓino leydi Gambie ngal ɗon potalne kay e kikiɗankin ko RD Congo kañum tigui fooli leydi Gambie baliyel gotel wondude ndiga Égypte mbo Mohamed Salah kañum tigui jaɓino Comore ngal ɗon potalne kay e kikiɗankin ko Égypte mbo Mohamed Salah kañum tigui fooli kay Comore balluji nayyi wondude ndiga toon to dowlaji afrique kikiɗankin nden ɗon potide jokkina kone leydi Togo kañum tigui huccodirno e leydi Kenya ko noon ngal ɗon potal ko leydi Kenya kañum tigui fooli kay leydi Togo hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel e kikiɗanki noon nden ɗon potide jokkino hakkude kay leydi Algérie kañum tigui huccodirno e Botswana ngal ɗon potalne kay ko leydi Algérie kañum tigui fooli Botswana baluji joyi wondude ndiga e kikiɗankino udnoden noon potide kakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Mozambique kañum tigui walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteɓe Zimbabwe kañum tigui jaɓino kay leydi Zambie ko noon ngal ɗon potale kikiɗankin ko Zambie kañum tigui fooli kay Zimbabwe hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to dowlaji afrique noon heddoden potite daftodiral hiɗe jokki oɗo sanga to halten ɗo toon to dowlaji afrique oɗo sanga ɗen ɗon potite hiɗe jokki caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe république mbo central afrique jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe les mourabitoun mbo leydi Mauritanie ngal ɗon pottal noon e oɗo sanga kay ngal timmi yuɓine kono noon ko les mourabitoun mbo leydi Mauritanie kañum tigui fawi kay e dow république central afrique baliyel gotel wondude ndiga Côte d'Ivoire kañum tigui jaɓino Éthiopie ngal ɗon pottalne kay ko leydi Côte d'Ivoire kañum tigui fawi e dow leydi Éthiopie balluji tati wondude baliyel gotel Madagascar kañum tigui jaɓino leydi Niger ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri oɗo sanga noon nden noon poti daftodiral kay hiɗe jokki yuɓine toon to dowlaji afrique hakkude kay Guinée mbo Bissau kañum tigui jaɓi Congo Brazzaville leydi Nigéria kañum tigui jaɓi Lesotho ɗen ɗon poti noon koye dawal Ganndal kay ɗe woni toon to dowlaji afrique ko nonne kay baroɗe leydi Sénégal kañum tigui jaɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Eswatini ko noon ngal ɗon potali ngal yaare kay e hojomaji sappo e jeenayyi taw koye dawal Ganndal ko noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Eswatini kañum tigui fawi taw e dow baroɗe leydi Sénégal baliyel gotel wondude ndiga toon to dowlaji afrique noon kikiɗande ma ɗen ɗon poti jokkay ɗo tan e hojomaji
ji seeɗa hakkunde kay Sierra Leone kañum tigi jaɓotol leydi Benin so non ha on ɗon wattu yawti sanga wattuji nogas goɗi fawana e hojomo nande eruji Europe na hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom ka hakkunde kay ɓen ɗon witeɓe leydi Cameroun pays organisé kañum tigi jaɓotol leydi Rwanda kono watta tan leydi Maroc jaɓotol leydi Burundi ɗen ɗon poti noon ma kayde jokku hakkunde Mozambique kañum tigi jaɓotol leydi Cap-Vert toon to dowlaji Afrique ɗen ɗon poti noon e sifnoron koye ñalngu sakkitiɗo kayde woni caggal kay ko ñalawma hannde tigi ɗen ɗon potide ɗaftodiral timmata yuɓine toon to dowlaji Afrique toon to dowlaji Afrique noon ɗin ɗon kippuji kay heɓɗi passe mum ha timmi gam kay wawde yaade hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to leydi Cameroun to groupe A noon ko ɓen ɗon witeɓe les Aigles mbo leydi Mali kañum tigi jokki arda caggal kay ndeɓe heeɓi toɓɓe 13 rewi noon ko Guinée mbo Conakry on faami kay ko Selina Sonal mbo Conakry kañum tigi rewi jogui ko toɓɓe 11 wadde kay on faami ɗin ɗon kippuji ɗiɗi kay ɓe wawi kay heɓde passe mabɓe timmuɗo gam kay wawde yaade toon to leydi Cameroun taw koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi guel ɗon kawguel africankoel so tawi noon ko toon to groupe A noon ɓen ɗon éliminaɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Namibi e wondude leydi Tchad caggal kay Namibi jogui ko toɓɓe 9 leydi Tchad jogui ko toɓɓel gotel toon to groupe A toon to dowlaji Afrique noon heddoɗen e ɗin ɗon kippuji heddoɗen ha hande jokki kay ardade toon to groupe B ko ɓen ɗon kay wiyete Burkina Faso jogui ko toɓɓe 12 rewi hen ko Malawi toɓɓe 10 Ouganda jogui ko toɓɓe 6 ɓen ɗon wiyete Sud Soudan jogui ko toɓɓe 3 wadde kay on faami Ouganda e Sud Soudan kay ɓe wawi kay éliminede ɓen ɗon wiyeteɓe Burkina Faso e Malawi ɓe heeɓi kay passe mabɓe faade kay toon to leydi Cameroun taw ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to dowlaji Afrique noon ɗen ɗon potide kay ma en heddo e majje caggal kay ne ɗin ɗon kippuji kay wawi heɓde kay passe uji muɗum timmuɗi toon to groupe F noon jokki ardade kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Cameroun caggal kay ko kamɓe jogui toɓɓe 10 rewi hen noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Cap-Vert jogui ko toɓɓe 7 Rwanda no tawe tataɓo jogui ko toɓɓe 5 ɓen ɗon wiyeteɓe Mozambique jogui kay ko toɓɓe 4 ko noon e sifnorɗon ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Cameroun e kikiɗande kay maɓe fettu sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom hakkude mabɓe leydi Rwanda ngal ɗon potal noon so tawi kay ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Rwanda heeɓi polgu ma kay ɗum jiibo caggal kay e oɗo sanga hakkude leydi Rwanda e leydi Cap-Vert ko toɓɓe 2 woni hakkude mabɓe leydi Cap-Vert noon kañum tigi woni kay e position ɗiɗo wadde kay toon to groupe F ha hande kay andaka kay ɗin ɗon kippuji jogorɗi yaade toon caggal kay ko leydi Cameroun kañum tan wawi kay heɓde toon passe muɗum timmuɗo toon to dowlaji Afrique noon heddoɗen koye on ɗon poule heddoɗen sen yalti on ɗon poule kay halten koye poule IO toon to baroɗe leydi Sénégal tawete kañum tigui adi kay heɓde passe mum caggal kay ko kamɓe woni to gadanal to ɓe jogui ko toɓɓe 13 rewi noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Congo Brazzaville jogui ko toɓɓe 6 so tawi noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Guinée Mbo Bissau jogui ko toɓɓe 6 kono ne kay Eswatini oɗo sanga jogui ko toɓɓel gotel ɗum noon oɗo sanga kay baroɗe leydi Sénégal ɓe wawino kay heɓde passe mabɓe ko adi ɗeɗo potite mabɓe ko noon kay Congo Brazzaville oɗo sanga ne kay heeɓi passe muɗum timmuɗo gam kay wawde tawtorede toon to leydi Cameroun taw noon ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to groupe K ko ɓen ɗon wiyeteɓe Côte d'Ivoire kañum tigui jokki arda caggal kay nde ɓe heeɓi toɓɓe 13 rewi hen ko leydi Éthiopie jogui ko toɓɓe 9 Madagascar e leydi Niger no tawe kay to deuxiéme ha e troisiéme caggal kay Madagascar kañum tigui jogui toɓɓe 6 ɓen ɗon wiyeteɓe Niger jogui ko toɓɓe 4 wadde on faami Madagascar e ɓen ɗon wiyeteɓe Niger ɓe wawi kay éliminede toon to qualification kawguel africankoyel toon to qualification noon heddoɗen eɗen ɗon potitede kay toon to groupe E ko ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Maroc kañum tigui jokki arda jogui ko toɓɓe 11 rewi hen ko Lemourabi tun bo leydi Mauritanie jogui ko toɓɓe 9 so tawi noon ko Burundi jogui ko toɓɓe 5 kono noon kay République Central Afrique no jogui ko toɓɓe 4 wadde kay on faami leydi Burundi e ɓen ɗon wiyeteɓe République Central Afrique ɓe wawi kay waɗede élimination toon to ɗaftodiral kawguel africankoel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yuɓɓintelguel toon to leydi Cameroun toon to dowlaji Afrique noon heddoɗen eɗen noon pouluji kay toon to groupe I noon toon to groupe I yafoɗon toon to groupe L ko jokki ardade toon kay toon to groupe L ko ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Nigéria caggal kay ko kamɓe jogui toɓɓe 11 rewi hen noon ko leydi Benin jogui ko toɓɓe 7 so tawi ko Sierra Leone jogui ko toɓɓe 4 kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lesotho jogui kay ko toɓɓe 3 toon to groupe L wadde kam faami leydi Nigéria kañum kay wawi heɓde passe muɗum e kikiɗan noon ma kay leydi Nigéria huccodir kadi e leydi Benin ko noon haɗan kay oɗo sanga so tawi kay Sierra Leone heɓani polgu kay ma leydi Benin waw kay tawtore toon ɗum noon on ɗon poule L ne kay ha hande kay wonko heddi ɗon caggal kay ko kippu goto wawi heɓde kay passe muɗum timmuɗo gam yaade toon to leydi Cameroun toon to dowlaji Afrique no heddoɗen to groupe D kay jokki arda toon ko Gambie mbo Adama Barrow jogui kay ko toɓɓe 10 rewi hen kay ko Gabon mbo Pierre Emerick Aubameyang toɓɓe 10 wadde kam faami ɗin ɗon kippuji ɗiɗi kay wawi heɓde passe muɗum timmuɗo gam kay wawde tawtore toon to leydi Cameroun so tawi noon ko RD Congo jogui ko toɓɓe 9 ɓen ɗon wiyeteɓe Angola jogui ko toɓɓe 4 wadde kay ɗin ɗon kippuji ɗiɗi kay ɓe wawi kay joɗade so tawi noon ko toon to groupe G jogui kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Égypte Mohamed Salah jogui ko toɓɓe 12 rewi hen
ko Comore jogii ko toɓɓe 9 ɓen ɗon wiyeteɓe Kenya e Togo kay no tawe e tataɓo hay nayoɓo caggal kay Kenya jogii ko toɓɓe 7 ɓen ɗon wiyeteɓe Togo jogii ko toɓɓe 2 wadde kay on faami Kenya e Togo kay ɓen ɗon ɓe wawatake tawtorede toon to leydi Cameroun to groupe H noon jokki ardake ko leydi Algérie jogii ko toɓɓe 14 rewi hen ko ɓen ɗon wiyeteɓe Zimbabwe jogii ko toɓɓe 8 Zambie no jogii toɓɓe 7 ɓen ɗon wiyete Botswana jogii ko toɓɓe 4 wadde kay on faami Zambie e Botswana ɓe wawi kay waɗede élimination ɓen ɗon wiyeteɓe Zimbabwe e leydi Algérie ɓe wawi kay heɓde passe maɓɓe timmude gam kay wawde yaade toon to leydi Cameroun taw noon koye hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi so tawi noon ko toon to groupe Z ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Tunisie kañum tigui ardi jogii kay ko toɓɓe 16 rewi hen kay ko Guinée équatorial toɓɓe 9 ɓen ɗon wiyeteɓe Tanzanie jogii ko toɓɓe 7 leydi Libye ne jogii kay toɓɓe 3 wadde kay on faami Tanzanie e leydi Libye ɓe wawi kay waɗede élimination ɓen ɗon wiyeteɓe Tunisie e wondude kay Guinée équatorial ma kay ɓe waw yaade toon to leydi Cameroun taw noon koye hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi so tawi ko groupe C noon jokki ardade ko leydi Ghana jogii kay ko toɓɓe 13 rewi hen ko Soudan jogii ko toɓɓe 12 so tawi noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sud Africa jogii ko toɓɓe 10 ɓole Sao Tomé e Principe hay toɓɓel gotel kay ɓe ala wadde kay on faami Sud Africa e wondude Sao Tomé e Principe kay ɓe wawi elminede ɓen ɗon wiyeteɓe Ghana e wondude Soudan kay ma ɓe waw kay yaade toon to leydi Cameroun taw koye hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sen yalti noon ko fati ngal ɗon ɗaftodiral kawguel africankore no mbirɗen e gardidi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal pulaar faden ko toon to leydi Mali noon haalten koye tournoi zimbo mbo ñorodi Sahel caggal kay nde ɗin ɗon demi final uji jokki yuɓinede kikiɗe cankin ɗen ɗon poti noon e kikiɗe cankin ɗe jokki no yuɓine taw noon ko hakkude kay walle mbo Allah walli mbo folonkiɗa kañum tigui hutodirno kay ɓen ɗon wiyeteɓe Gadiabat Kadiel kono ngal ɗon potale kikiɗe cankin toon to stade Sékou Golfo ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay walle mbo Allah walli mbo folonkiɗa kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Gadiabat Kadiel baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel wadde kay on faami ɓen ɗon wiyeteɓe kay walle mbo Allah walli mbo folonkiɗa wawi kay tawoyde ɓen ɗon wiyeteɓe Madina Alaheri toon to final ñorodi Sahel taw noon kon ɗon tournoi wiyeteɗo zimbo toon to ñorodi Sahel ma en artoy noon e ɗin ɗon kabaruji caggal kay on noon kabar mbo wawɗen haalde ɗo kay hokki en on ɗon kabar kay ko musidɗo men Bacca Diallo toon to radio pinal ñoro toon to leydi Mali ɗon heddoɗen ma en haal kay ko fati e permis division mbo leydi Mali caggal kay nde ɗen ɗon potit ñalngu jeetaɓi jokki yuɓinede kikiɗanki hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Joliba kañum tigui jaɓino koro final ko noon ngal ɗon pottal ko ndiga e Fass Bamba ko kañum tigui huccodirno e Bakary Diang ngal ɗon pottane kay ko ndiga kikiɗan noon ma den ɗon potit kay ɗe jokku toon to leydi Mali taw ko ñalngu jeetaɓijo hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay AS Douane mbo Sigasso kañum tigui jaɓoto AS Police sanga wattuji 17 ɗi fawana e hojom wonande Eru Jorob nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 16 ɗi fawana e hojom wadde kay on faami ngal ɗon pottal kay hingal doga ko noonne kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Ñanan kañum tigui jaɓɓoto yelem olympique ɗen ɗon potide kala noon waɗa san kay en heɓan jencude majji kono noon toon to leydi Mali hiɗe dogga kay caggal on ɗon wattu mboɗe foti dogude yoni toon to leydi Mali sen imima toon to leydi Mali no mbirɗen e gardidi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar faden ko toon to dowlaji Europe alen kay ko fati ɗaftodiral taw ko kawguel windiriyankol yuɓintegel hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to leydi Qatar gam yiddandude kay ɗin ɗon kippuji jogorɗi kay yaade toon to leydi Qatar hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw noon ko tawtorede ngel ɗon kawguel windiriyankoyle e kikiɗanki noon ɗen ɗon potide ɗaftodiral ɗe jokkino kay toon to dowlaji Europe e kikiɗanki noon ɗen ɗon potide jokkino toon to dowlaji Europe e wiɗen hakkude kay ɓe walla kay wiyen yafuɗon ɗen ɗon potide kay ɗe jokkino toon to dowlaji Europe taw noon ko potite ɗaftodiral kawguel windiriyankol yuɓintegel hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to dowlaji Europe e kikiɗe hannde noon ɗen ɗon potiti ɗe jokki wona kay kikiɗanki yafuɗon e nder kabaruuji meɗen koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potiti hiɗe jokki kay hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe Azerbaïdjan kañum tigui jaɓi leydi Serbie ngal ɗon potal noon waɗa san kay hingal yaare hojomaji nogas e goho kono noon ko leydi Serbie kañum tigui fawi taw e dow leydi Azerbaïdjan baliyel gotel wondude ndiga ko noon kay Cipro kañum tigui jaɓi o Slovénie ngal ɗon potane kay hingal yaare hojomaji 31 taw koye dawal gadnal kono noon hay goto mabɓe kay heɓan ko wiyete loggol ɗen ɗon poti noon made jokku kay kikiɗande sanga wattuji nogas fawdi hojomaji 45 wonande Eru Jorob nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 18 fawdi hojomaji 45 ko hakkude kay Belgique kañum tigui jaɓoto Belarus ko on watta tan Croatie jaɓoto Malta ma kay Galles mbo Garibel jaɓo République mbo Tchèque on ɗon watta so yoni noon ma Djibril Tar jaɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Hollande ko on watta tan Luxembourg jaɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Portugal mbo Cristiano Ronaldo Montenegro ma huccodir e Norvège toon to dowlaji Europe toon to dowlaji Europe noon maɗen ɗon poti jokku kay hakkude Slovaquie kañum tigui jaɓoto leydi Russie ko on ɗon wattu tan leydi Turquie huccodirta kay e leydi Lettonie kon ɗon ɗen ɗon potiti kay koye kikiɗande tigui ɗe yuɓinte sanga kay wattuji 16 ha wattuji nogas fawdi hojomaji 45 wonande kay eruji Europe
faaden ko toon to dowlaji Asie haalen kay ko fati e ɗaftodiral caggal kay nde ɗen ɗon potidene kay jokki e kikiɗe hannde noon ko leydi Japon kañum tigi waɗi kay potital faydingal caggal kay ndeɓe fawi kay e ɓen ɗon wiyeteɓe Mongolia 14 wondude ndiga wadde kay on faami ngal ɗon potale kikiɗe hannde kay ngal heewi kay loggi caggal kay nde Mongolia jaɓɓi Japon ko Japon noon foliɓe baluji 14 wondude e ndiga ko nonne kay ɗen ɗon potitimaji jokku kay ɗo e hojomaji seeɗa hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Arabie Saoudite kañum tigi huccodirta e leydi Palestine ɗen ɗon potine kay ko potite ɗaftodiral taw noon ko yidde kay andude ɗin ɗon kippuji Asie jogorde kay yaade tawtorede toon to leydi Qatar hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi gam kay hawrede e ngel ɗon kawguel windireyankoyla to leydi Espagne faaden haalen kay ko fati la Ligue dembo leydi Espagne caggal kay nde ɗen ɗon potide toon to leydi Espagne caggal kay nde ñalngu capantati e gohoɓijo timmi yuɓinede ñalngu capantati e ɗiɗi noon potite mum koye kikiɗe hannde hakkude alkorkon kañum tigi jaɓɓoton Real Oviedo sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom so wi noon ha wattuji 19 fawi hojomaji capantati wonande eruji Europe maden ɗon potide jokku kay hakkude Malaga kañum tigi jaɓɓoto Almeria so wi noon ha wattuji nogas e goho yoni toon to dowlaji Europe ɗi fawana e hojom ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Ponfrerdina kañum tigi jaɓɓotollo Gorones kikiɗanno maden ɗon poti jokku kay sanga wattuji nogas e goho fawdi hojomaji capantati wonande eruji Europe na wara kay toon to Siraman Jalaboy sanga kay wattuji 19 fawdi hojomaji capantati ko hakkude kay Rayo Vallecano kañum tigi jaɓɓotor Real Sporting toon to leydi Espagne. musidɓe tedduɓe tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema toon to leydi Mali wiɗen tournoi zimbo mo ñorodi Sahel caggal kay nde demi final dawal ɗimmal muɗum e kikɗe cankingal ɗon potal yuɓina hakkude kay walle mbo Allah walli mbo folonkiɗa kañum tigui huccodirno e ɓen ɗon wiyeteɓe Gadiaba Kadiel kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe walle mbo Allah walli mbo folonkiɗa kañum tigui foli kay Gadiaba Kadiel baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel wadde kay ɓen ɗon wiyeteɓe walle mbo Allah walli mbo folonkiɗa kañum kay wawi tawoyde ɓen ɗon wiyeteɓe Madina Alaheri toon to final tournoi zimbo mo ñorodi Sahel on ɗon kabar noon okkiyeno kay ko musidɗo men guiɗo men sehil meɗen Diallo Bacca Diallo toon to radio Pinal Nioro ko kanko tigui okken on ɗon kabar ma en arto noon ko fati e on ɗon final so tawi kay hawri e welede Allah nde o jogori yuɓinede kala ma en jokkodir e musidɗo meɗen toon to ñorodi Sahel. musidɓe tedduɓe tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni kabaruuji men coftal ballita ko ɗemngal pulaar e kikiɗe hannde oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Demmbel Jallo to karallagal to ko Adama Badi pullo gaynako to Weltare TV ko Saydou Abouba kettokima laaki jaam geyna hirane.